du sesa ko ɗum woni goto so hoori a waɗa sesa a waɗa sisoko sesa annano gorre cikuna korka kam ko ni min mi yeehi jeere mera korka no muusi o sesa mbimi mi yeehi marché ya la ilaha illallah soda ligo moƴƴo wallahi ko biyam liggi mona faraysi soda ligo moƴƴo ko biyam liggi kalis o mona faraysi min famani galle o hande galle oɗo galle min famani galle hande galle guila subaka hande galle waɗi nangue tan galle waɗi nangue mi danima hami tampi galle waɗi nangue yahata ha ɗum moƴƴani ko yanoɗa komi janggoy noon arti mi arti joni yaw galle baba ma coon arani coon mbiya darana kam galle makko sen waɗi nangue walla ala nangue ya ko ɗum ɓawa yaw toon laari galle o sen waɗi nangue walla sa ala nangue mi famata ɗum to nangue wonata galle guila subaka ha hande nangue yahtata galle mum ha mi anda ɗum wo fonde nangue yahata tan galle mum hande ana hen ha hande a daari galle baba ma coon baba dal galle baba coon ha e lekkilimo waɗa toon ala nangue abbere nangue ala toon wonde ɓuɓde ɓe mbiɗano artude ni hay abbere nangue ala toon nangue ko mino yawi an baba na salide de nangue ko mino yawi iya kam to paala baba ko dogata yaasi nangue o inna galle baba coon ala nangue joni noon min ko nangue ko mino yawi nangue oɗo il faut o yalta gallam himo wawi o muta o wawa o yalta galle o ha la ilaha illallah ko heewi nangue o yiki galle baba coon o yiyani toon nangue min nuli oɗo biyam oɗo min sisoko yimɓeɓe ne andi nangue oɗo omo yawi kam min o galle coon o wi ala nangue leegal o fof ala nangue joni nangue o somo wawi o muta o wawa o yalta gallam saabi allah wallahi sa yaltani galle o mi kafa an nangue kaldata eyyi la ilaha illallah dem sikko ko jeemoto babam kam ha ko jeemoto ma ko nangue ko min jalata nde jala sisoko an noon sisoko ana saliti la ilaha bamma saliti de